bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini moon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon hande en jalti Dakaru gonɗen ko région Matam département mo Kanel commune Ndendori wuuro ene wiye Gourel Hadji ma bandiraɓe gandu sababu tigui rigui holko saabi garal men ɗo henna hande WINNDERE-TV e émission Sénégal men no min kewide bandiraɓe ni saaha foof momin naati leydi ndi min gaddana moon yimɓe wadɓe fayide yimɓe fottam lamiɓe hande koɗo men ko Harouna Samba Ali Ba kañum woni joom wuuro Gourel Hadji ko ardi foof joom wuuro min beltima ene jaɓɓoriɗa min ene joƴƴinirɗa min e guila nane yewtere nde bandiraɓe haaroɓe Pular mbi ɓoggol ene koyɗe koɗo tonguita ɗum ko haayo tonguita ɗum ko yewtere uddirene yeeso ko ardi foof calmina bandiraɓe jogorɓe daroyde yewtere nde on sa puɗɗoɗen yewtere nde bisimilla. bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala rasulika sallallahu alayhi wa sallam salmini julɓe ɓe debbo e gorko salmini Sénégal fof salmini koɗon koddiɗo fof mi salmini ɗum ñaaguima Allah yo Allah waɗa leydi hen moƴƴere amin waɗana julɓe ɓe fof ya barke Allah amin waɗa en julɓe waɗa en kawral ya rasulullah en Allah amin Alhaji Oumar mi salmini on dande leñol kam minen fof amin gandi koye diwane jeeya tabarkalla ko neɗɗo moƴƴo jokkowo en ɗam Allah jokku balɗe makko amin ɓeydanamo kadi arji ga heewa juude balɗe ko an woni mo Allah ardini wuuro ngo woni Gourel Hadji ko ardi foof somin mbima hol Hadji taw holko woni Hadji hol Hadji ko mbiyata bandiraɓe Hadji ene waɗi konnguɗi kewɗi so tawi wonti ko ma haare Hadji ko debbo won nde o ari ɗo omo hoɗi ɗo ene ɓooyi seeɗa gila ta kolñal ene manki haaji jogi ande pandaji to kellol ɗo biyeteɗo Samba Saydou Sawere Diawli Ndarajo laamima wuuro ngo duuɓi 50 to kellol ɗo kanko noon ko pulajo ɓe gimmi Saloum ɓe gari he o hokkiɓe ɗo yoɓe jonoɗota koɓe joom jawdi ko debbo o waɗɗoto ko dimaji o waɗata ko botuji babiraɗo kanko goto jogi kanko wonno laam wuuro ngo nden min kawrani hen kono daari makko no ɗo tabarakallah caggal ɗum noon wuuro ngo waɗi tumbunaji yimɓeɓe fof kadi eggi caɗele wonno wano ñanden toon welani rutani ɗe parna lempoji men ɓuggugol guijile men tampere men mi hawri hen e guijiɗe seeɗa komin suka joni noon caɗele ɗe mbaɗi kadi wuuro ngo lempoji ɗi fulɓe cuusa service min dogi fecceren fay rew eyo joni noon wuuro ngo wonti tumbunaji caggal ɗum waɗi en jiiɗi artude e maggo gardumi ɗo e babam mawna men tabarakallah babam o jeeya ko ndeyar ko mbal mbal mi anda o dogno toon ko nde ɓe mbaɗi kadi sababu mi anda hoɗi ɗo kellul ɗo en gari ɗo won ko min mbaɗi ɗo wuuro he ene waɗi sirlu kamɓe fof ɓe ganda ɗum eɓe mbiya haaji kono noon tumbu ngo ko to woni tabarakallah ɗo wuuro he min garti ɗo henne ni won noon wuuro ngo ari hoɗi joom wuuro o wona kellu caggal ɗum noon wino garmi ga mbimi jinmi hankkadi ko hebde wuuro ngo waɗi caɗele eɓe gandi ko haalte hen ko Allah newni gati hay woteji ine mbaɗete wuuro fof heedi bange ɓe mbi ɓe binda 50 galle sous préfet to ɓe mbi bindam galleji 5 sous préfet onon yiiɗa rewde wonko wonno hen d' accord o wi ala mbimi haako noon o wima o arga wadde mbimo kono toon mi suusa yettade ɗon saɗa gandi o fin toon tan o ronkuda d' accord min gooti galleji joyi ɗi gañi est ce que mbinoɗo 50 o eɓe gandi eɓe keeɗi danande tabaraka kono toon fof welani haala eyyi kono noon wuuro ngo min mbaɗi junggo yettude Allah minen fof jiidi yumma e baba mi hande luural am est ce que bandiraɓe paami tigui rigui e taaru yirillo mo ganduɗa holko woni tigui rigui manan Gourel Hadji hande yimɓe hewɓe ene gandi wonko Allah tottuma ko gueɗe ɓooyɗe ka neɗɗo mo ganduɗa wonmo Allah lubri manam mo Allah lubri gandal e fannuji kewɗi so yimɓe gari ɗo haajuji mumen ene kumto waɗi kadi yimɓe ɓe ganduɗa ko settiɓe ɗum ko waddaɓe ɗum walla ko yiiɓe waddaɓe ɗum ɗo henna e wuuro ngo Gourel Hadji gandal ngal Allah tottuma ngal ko a fintan tawɗa ɗum e nder galle e bamma jangguɗa ɗum ɗon e nder galle he mbawɗa ɗum walla ala an hoorema a wattu hakkille tan haqqille ma ari e gandal jaaɗa janggoyde ɗum
alhamdulillahi rabbil alamin ana amni mamum ɗo kadi hunde kadi ko paammi hen seeɗa babiraɗo e bamum ko ni tan min mbayi noon Allah waɗi ko jomiraɗo waɗata ɗum neɗɗo kadi wawa ɗum wadde kadi keɗira danam nde kadi ne andi ha arte hoddiɓam ɓe min pin tan baba noon ɓe ɓayre joni gaskinirte ko ndeyarto koɓe wañoɓe heɓe gonno wari ñiwa rimde ñiibi ɗiɗi tawne waɗano malaɓe artiri ha ndeyar ɓene ɓe keeɗi danamde yimɓe fof eyyi minenne min pin tan min gandi ɗum mi pin tan babam ko noon way ko noon mbawi eyo ɗo joni mi janggani qur'ana soɓe gaari jedditiɗo fof yo ar ɓe mbiya alif lam mim jalikal kitabu la rayba fi kono wona ɗum pirata allahu alam kay allah ne andi foti kono mi yahani toon ko gueɗal seerem ga ko cuɓiri baji sir bambaji ga ɓuurmi wawde kono noon ɗum ɗo ko allah wawi ɗum saɗa waɗa leɗɗe min waɗani mi wima lekki ko mbilim yew seremɓe men ɓe yallah yaafo en wonande jalluɓe ɓe kam ko ɓe kala jallo mbiɗa wi ɗum hen holɗum lekki ko mbilim lekki fof ko jiiɗani dare aduna koye aljanna ko dare mi anda ko haɗi ɓe andude gati jomiraɗo nde waɗata bande e woto mi yaata ɓuuri wawde ko cifi wadde ɗo ɓayro gueɗal seereɓe kono noon leɗɗe ɗe darore aljanna aya qur'ana goto jomiraɗo wi fa jarna ladde uyunan fartaɗal ma ala amri fi ayi mi itta ndiyamam aljannaji am mi waɗa e baade he awda woma min dabbatin fil ardi illa ala allah ismu lekki dari ko aljanna ƴeewi hewɓe ganda ɗum e sénégal en ponno ɗum andi ko gandal jomiraɗo addata messuji ɓurandi eyyi kono noon mi yahani toon kadi ɓayri kadi ceernamen ɗo jooɗi min kadi suusa haalde neɗɗo noon so tawi ceerno wi suusa haalde eyyo almudo yo ceerno sala ɗum ne waɗi bakkar yowi allah ɓuuriɓe toon kadi wi ɓayri gueɗal seeɗa min pintan min gandi pucci so hiji eɓe seedeji mum nan ɗo mi eyyi bandiraɓe heeɓe kala ɗum jogornomi arde joni bandiraɓe heeɓe mbi kala ko woni e jawdi e nder wuuro so dilli aɗa andi holko haalata waɗi wiɓe ni ha heddi mbabba beele ko gongira e gonga so kala ko dilli e nder wuuro caggal ko jawdi wuuro annana ko haalata jaljal goto o ari ɗo mo jeeya waabiɗo addi pucci makko baba Harouna mi adden pucci moƴƴo mon ɗo mo wuuro mo heeɗi danam o wima adden pucci moƴƴo caaji mo gueɗe joyi o ari haw ɓallimo hiji mbimi nawtumo to ittuɗon o wi ɓe mono pucci ma wi jahat no yeeyoyte ko ronodira o wi ha omo wiye Issa waabiɗo jeeya mbimomi pucci ma ngu o wiyay mbimo ngu wi jomaggu dañi ko rewɓe tato ɓiɓɓe kono ɓe maayi o maayi on yaha ndu o jeeli o wi wallahi pucci o kay ko min jogui debbo mawɗo andi ɗo ko mara aliɗo kadi wona eyo ɗum fof kadi ne hawni seeɗa saaha aɗa haala ko wayno hakkude ma jinnaɗo ma wayno wasuji mbiɗa ɗo jooɗi mbiɗa asaɗa ɓun colli ɗi gone dillude eyo o wi yeeri bamma ko jaaɗo mo waddiri balɗe juɗi min mbiɗa doga mbiɗa fay wuuro to killum to o wi joyɗe Harouna nan ara mon ara ɓe jalti ɓe mbiyan hoore ma ko hen ɗo wi on ganda bone are mum ha ɓallimi woynu ɗe boowal wuuro nga kellum o wi ƴeewe o ari gar min calmodiran ɓaymi jimmini tan e makko tan min mbiɗi ha gooyi wiyan mati cikkuɗa mbiɗa huuli ko garanɗa ko ɗum ɗo ñande min mbayri ndi ɗum fof no deƴƴuɗi woto mo woyde eyyi ko noon barki Allah o wi mati mi yiyani ko jiiɗa ko ko colli cirkannoɗo nani eyyi joni noon o wi ko keddorimi mbima aɗa heddori balɗe joyyi o wi a penani ko noon ko kulɗa ko mi hulani ɗum wona ko hankkadin ko gasi ko balɗe tati ɗe tan adduma o ɗen mi yiiɗi ñande min mbayri ndi sukaɓe nan ɓe keeɗi danam ɓe kellum ɗo ɓe gari wallodimi asde ɓulli joni noon colol gotel hitande ɗayɓe pusa colol ndin woto min jolni peeluji o wi ƴewne peeluji mo ndiyam ari mbimi enen de toɓo ari jamma ma ar jamma wona maɓɓe nan ɗon gurnana keeɗi danam kellum ɓe mbi joni noon holle arata mbimi keɗoɗen tan guel diwi mbimi e joni noon jehen ha wiyata so toɓani garten gaten eyo ni woni kadi Allah waɗi
jamma ari kusan ɗaya d'accord wona ɗon d'accord ɗum ko gueɗe baɗɗe fayida ɗum ko tengtinande yimɓe ɓe tan ko haala ko hunde manan wonde e ko wona ɗum hol yimɓe ɓe kewɗa liggodirta koye commerçant walla liggodirta koye mbiruji walla hol rafiji ɗi ganduɗa walla haajuji ɗi ganduɗa ɗiɗo de so neɗɗo Allah addi ɗum ɗo henna e guurel haaji aɗa wawi aɗa heewi liggodirde muɗumen haajuji aduna aɗa andi on haajuji aduna woni komi jaɓata tan ko toñangue woni ko holko mbiyata toñangue ana dabrude ok d' accord dabrude yimɓe ɗum tan woni ka jaɓata ɗum tan woni ka jaɓata waɗi noon so Allah hokki neɗɗo hunde woto haasidu ɗum vraiment walla so neɗɗo no wuura tagani woto bum accummo tan wuuro kay sa ronkani so walla leñol walla kala neɗɗo ko Allah teddini kono karramma bani adama Allah wallahi kono ko ɗum woni tan kono ko heddi ko no gaddinɗa ko gawri o somi rimina ɗo mi moccat gawri ndi mbiɗa dañ capanɗe jeetati sare o e guesam mbaɗo waɗani nagge ko noon jeewa ko noon ƴettoɗe noon ko jomiraɗo jogui dokkumi tan joni noon ko wayno joni ɓayde ceernam nan ɗo jooɗi mi suusa haala kanko wiyata noon joni noon ɓe mbima ɗum ɗon joni ɓayde ko mbilim kono jomiraɗo wona noon wi to banggue gandal mbilim ko ngal woni foof anda holɗum jomiraɗo indina Allah ya'lamu ahlul kitabi Allah yabdulla si min fadlillah wa annal fadala bi yadillahi yuti man yasha o wi e hemon onon anduɓe defte maton ganda hoddiroji fof ko min jogui hoddiroji am fof nana e jungal mbaɗanmi noon wa annal fadala fotojam bi yadillahi ko woni jungal yuti man yasha wallahi waɗanmi koto weeli jum fadinde a jim dokkam o mi toto saɗa ara e lawol saɗa ñaho mbiɗa nana ah bon la ilaha illallah namno sa usti hunde aɗa addanami sa usti somi haali somi haalani mbiɗa nana mbiɗa yiya ko jomiraɗo wawi ɗum neɗɗo wawa wona hay batte ko Allah jogui dokke mum en jettiri ɗum Allah kadi min mbiɗa hersa wiyede mbiɗa andi hunde walla mi wawi suusa ɗum ɓe waɗata wuteyal ma ngal komi demowo mi jaɓata wadde lappi mbiɗa wilwe walla mbiɗa fiɓoye kono jooɗi tan ko jomiraɗo sobbetaɓe noon addaɓe adan nde gonmi suka seeɗa ni mbaɗami beccanami kamɓe sikka wonko mbawmi mi wima ɗo ma joɓami dammuɗo ɗo jooɗiɗa ɗo joɓami mi hokkuma hunde sa timmini mi hokkuma mi wima ma joɓami nagge walla gaari caggal ɗum no noddirtaɓe ni kanko jomiraɗo jamma e ñalawma suba kay kihiɗo e ɓena garata leɗɗe ɗe mi lorani keccal mi renani jorga ngal guittumi hen fof jomiraɗo jabbo kala haaji joguiɗa noon Allah waɗi wona min jeeyi fulmomi noon wonno eɗen jiiya malika meɗen namnotoɓen janggo yawmal qiyamati ko golleten to koko namnitte min mbiɗa yiyam no wondiri ɗum mo mbiɗa yiyam on malika mbiɗa yiyam hon jirta on malika ɗum haaldaki ko baɗin ko baɗin no hollude Allah ne wawno wiide amuñ ko baɗin ɗum mari ɗum ɗon ko kalami ko wona ko fof kanko jeeyi ko baɗin so wona ɗum kay mi holla gueɗe ɗo mi holluma kay sa wiye ko ñengi taw wona golle Allah voilà joni beele ko yimɓe hotɓe diwan ɓe tan garat ɗo henna walla ala ko yimɓe en gimmo ha ɗo ɓuuri woɗɗude diwanuji walla ni ha taw ko caggal leydi ndi leyɗele cariri en ɗe yimɓe nana dille ma gara ɗo henna Mali de mi yine ara ɗo Mali Mauritanie ne ara ɗo Burkina seeɗa e Guinée naɓe e Tamba diwan leydi ndi kam Sénégal ala diwan maɗa ɗum kam ɗum kam nan ɗum kam ɗum noon Allah waɗi ɗum noon joni noon ɓayri leɗɗe ɗe joni ko kanko jeeyɗi joni noon sa ari aɗande mbanmi becconam ko nde cikkumbi won ko mbawmi jiimi jomiraɗo no haaliran tan no ɓe dañirta ni Allah noon yiyata ko o yiyata koye kayusaji kono so ceerno wi tan mbiɗa yiya Allah yo rento ɗum woto dañde bakkar o wi ndiyatami koye tagore wona oɗon gandi moƴƴi eyyi aɗa andi wande ne fota ni no en fotono caméra woni walla ɗi ɓuuri ɗum towde ayi e gasi aɗa andi moƴƴi wadde ayi sareɗo mo rimɗo leydi ndi ala ayi omo ƴoga ndiyam ala ayi turel ma ala hay goto yen woni Allah yiroto kawisaji mum eyyi kawisaji makko toon goni ɗin ta kono wiide mbi Allah kono ceerno ene waɗi bakkar ceerno anda kono waɗi bakkar